bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam noon kadi en calmini khalifaɓe diine en calmini khalifaɓe aada caggal nde ɓennuɗen jamma rasulu sallllahu alayhi wa sallam yewtere men adidi mataw ko hande kadi ne gartuɗen e émission men holmoni an ina woni tonggode temedere e capanɗe jeetati taw kadi eɗen bismiɗo goto e sukaɓe jeeyaɗa e département Podor jeeyaɗa e commune mo Guédé Santhié ɗum noon taw kadi na tawtara on ko baaɗi men ko ɓimen ko foof woni Mbaye Hammirou joni joni en mbatta so wona tottode o mo ganduɗa ko koɗo men hono Bocar o salmodira e yeɓoɓe ayaw habdirde Pindi TV assalamu aleykum. aleykum salam salmitama juurama en jetta Allah mi salmini dendagal yeeɓoɓe Pindi TV e joom galle o mi yettuma annene mi salmina jinnaɓe am e ceernam babam Hamidou Sow e nenam e dendagal liggotoɓe place salmitama weltima e dendagal Guédé naaɓe e dendagal département Podor e dendagal haaloɓe Pulaar mbiwo mbimami e dendagal aduna foof o calminama monjo entier calminama joni joni mbaɗa eɗen mbawi andude Bocar jibina ko Guédé woni toon ha mawni waɗi toon foof mo walla ko Dakar hol hen ɗo Bocar jibina? Bocar ko ɗo jibina Dakar biyeteɗo nokku biyeteɗo Parcelles unité 17 ɗon jibinami ɗon mawnumi no jaami ha jaremi hedde duuɓi hedde avant 17 ans 18 ans en puɗɗimi yaade Guédé Santhié en puɗɗimi wonde Guédé Santhié woni toon mi jangi toon mi woni toon gummimi toon kadi paami Mauritanie gonmi Mauritanie paatumi Daara Halayɓe jokki janggumi toon après puɗɗimi artude Dakar gartumi nde puɗɗimi nadde e meccal école jangganoɗa walla Qouranil Karim? mi jangi école Qouranam mi jangi ɗum to ceernam ceerno Hamidou Sow to Ndulumaji Demɓe mais ko vacance gos tan janggumi toon école on école mi jangi ha CM1 Kadne a yettaki classe nani ala mi yettaki mataw wonno wano tan mais mi yettaki mais ko mawɗum moom tigui rigui ko wona ko ɗum kadi ni meccal ngal holno natoroɗa hen? meccal ngal goggam goto natni kam hen mboɗo idno wadde ko goɗɗum tawi jaami mbawmi puɗɗimi wawde mbimi ɗum mi yani hen hooram mara ko Allah ne fecci kam hen par ce que jinnaɗo am ko ɗum liggorno hen anda wiyete ko Lamine Sow joni no jaltumi toon ɗo jooɗimi galle mbi mbeɗa natta école jaami école tawmi duuɓi ɗi jeehi dal après mbimi nenam yo ƴewnam meccal nannami to mécanicien iɗimi janggude noon ko Castor Croix Bleu garage goto no wonno toon patron wiyeteno ko Lay Fall puɗɗirimi janggude koye auto ji ancien ji ɗi woni auto ji adana ɗi dal toon janggumi ɗum ha fewndudugol démarreur alternateur installation auto en foof ha permis après patumi no gandumi toon hankkandi ɗum ni patumi cité Fadia patron ne wiyeteno toon Baye Seydi e Diakhaté ɗon pharmacie Ningal toon gonnomi toon mi waɗi toon duuɓi tati eyyi mi jangi toon duuɓi tati kañum kadi mi janggumi toon ko électricité woni hen niveau ji ha gandumi hankkadi ɗo kadi timmi poɗɗimi faade Maris patron mbeɗa yetta ɗum ene wiye Maguette Gaye Pata Sène kala ko wone yam kanko waɗe yam ko heewi ko moƴƴo taw ko Allah mi diwnomo Allah tan kanko waɗe yam ko heewi ha puɗɗimi liggade janggumi to mbeɗa jangga mi jangi toon climatisation mbeɗa waɗa climatisation auto eyyi mbeɗa waɗa électricité auto mbeɗa wadda hen mécanique manam auto ji keesi ɗi goto wawa yaade hen acca goɗɗo manam sa jangi mécanique keese ɓolo ma wonto jettiɗa courant ne wawi nanggudema aɗa wawi kalde ha hunde foof feewa taw capteur goto koko boni il faut joɗɗa nodda électricien ne ara faami walla gona hen ha tampa taw oto huɓɓani nawne e goɗɗo daara gueɗe ɗiɗi tan oto huuɓ wadde mataw wona falade ko ɗum addi woni hen ɓe jeetaɓe mbima minen min montata courant min montata clim mais an Allah koko rokkuma sens nawduɗa foof eyyi patron mo foof waɗanno eyyi omo liggonno foof
ko ɗum taki min nawdi ɗe gueɗe ɗe fof kilim satti sattani ene saɗi sattani sa yiti sa andi lawol ngol tan a tampara hol jour mo gaddiɗa jooɗade tan mbiɗa tas machine moteur tasa ha laaɓa holon jour ko ɗum ko garage to min jangganno to par ce que patron min aratno totta min liggey totta min moteur wi oɗo moteur ko ɗum ɗo e ɗum ɗo watte hen min tasa mbatta tasa mi tasa wi kam ni watte paate mi watta ɗum mi huɓɓa so wi ha dañ caɗele so hunde ɗum ni mi noddam wi kam waɗni wonni ko toon min puɗɗori kadi min takka men wawde golle ɗe min tottetani weeɓani totteɗa hunde ɗum tagi sa tottama hunde ak nanguitor hen a yiɗat dañde hen succès par ce que wona min tan wona mbiɗa hewno won ɓe gondunomi ɗon ɓe hunde noon so a yiiɗi ɗum so jarinima sa yi a tampat hen eyyi ko ɗum addani amen en gara joni joni mi yi aɗa wuyne moteur uji ko min tawma hen o ɗiɗo vidéo ji ɗiɗo joni ɗum goy kono ina hulɓini seeɗa de joom oto so tiimi hen wiyata oto mum wonta feew ko so tiimi wonno tasirta oto mum so tiimi hen wiyata ko ha bonni oto mum walla huɓɓitta sa mbeɗe itta moteur mi tasa ɗum walla mbeɗe fewna kilin mi itta tableau ɗo boro mi itta fof waji goto ari wiyana bonni otam a bonni otam mi wonani a famani tan mimi a famani tan sa ɗum ɗo so ittaka a wawata dañde ko jiɗɗa to a faami taw ko climatisation évap nder wonat fo tiggira tableau de bord tiggira fof taw ko moteur kedi taw ko koko kuuli walla piston dañi probléme ɓooyani ko pewni mum hen goto no escape 2.0 koyol segment ji nannonno huile mataw waji waɗen huile ɓurtuɗo affaire o moteur o bonni surko o gari il faut guddira fof par ce que nder wonat hunde fof ene waɗi lawol mum dal sa rewi lawol a tampara kala ko ganduɗa kedi a tampara aɗa wawi finde ɗo ɗanoɗa ha heure mo belɗa woni chauffeur ni tan pinɗa ɗanoɗa kuppa oto ma paya noon o maccal ngal wayi sa waɗi ɗum maîtriser kala ko jiiɗa a andar kala ko nanɗa a andar kala ko ƴukkiɗa kadi a andat ɗum ɗo pewndugol ngol noon yarat eyyi holɗin auto ji ɓuuri wel fewdu e holɗin auto ji ɓuuri metti fewdu auto ji ɗi joni ɓuuri hewde panuji ko Ford uji ɗi Orange kañƴi ɗi fof aɓi pewna Ford ɓuuri hewde pan amin pewda hen sahaji garage arani neɗɗo goto wi kam an ko Ford uji tan mbaɗata walla naggam ba min mbeɗa waɗa foof e Hyundai fof amin mbaɗa mais oɗo essence Ford uji ɓuuri hewde pan Orange holko waɗi ɗum ko kondiro moƴƴani walla auto ɗi qualité auto ɗi woni ko foti moƴƴani ene waɗi moteur aji taw ko Ford 1.6 o ɓuuri hewde probléme par ce que suusa nguleyki ne feewi keydi ɗo Afrique no wuuli ene Ford wona pour Afrique non ene woni pewndadi pour Afrique woni hen pewndadi ko pour Europe a faami ko ɗum addat caɗele ɗe kedi ko ɓuuri hen hewde joom auto ji mbatta entretien no reweli lawol entretien woni sen jiiɗi haalde pular ko automa saaha fof aɗa ƴewto ɗum eyyo e hol saaha mbaɗa vidage itta huile walla itta naggam walla mbaɗa siffle en ko way noon aɗa andi auto wayno ko neɗɗo tan ne neɗɗo sifiri noon auto sifori no foofa no yaaha no haala no waɗa foof eyi neɗɗo mo ganduɗa kañum ɓuuri toppatade ɓandu mum ɓuuri waade ƴewtade hoore mum on ɓurat juurde ɓalɗe auto mo jiiɗa ɓurma wawde entretien ɓurma wawde jogade auto ɓurma wawde toppitade kañum ɓurma moƴƴude auto eyi neɗɗo mo ganduɗa jaɓara hay lampe cek mum huɓɓa jogui hen client ji hay lampe cek ko huɓɓata entretien mbaɗa respecté ha joni auto mabɓe sa koɓe jiiɗi yeyde fof ɓe jeeyata toɓe jiiɗi yaade fof jaata mi hésita ala toɓe jahata mum ni Mauritanie Mali ala toɓe jahata au passage en calmini ɗon sehil men Kalidou Ba on kay no yiɗala on yaani on yaani o moƴƴo noon mais ko noon auto moom non ɗum wadde ɗum ko lawol quoi Kalidou ndeke mi andi ko waɗata ko wadde ko Kalidou waɗata ko lawol dal lampe cek so huɓɓi tan auto lampe cek so huɓɓi wonko wonma alerte hedɗo noon ene wawi huɓɓude aɗa doga hen mais lampe moom auto kala ko jiiɗa lampe mo huɓɓuɗo fof won en jogui daliru en jogui sababu huɓɓo ha par continue aɗa yaha hajuji ma tawa anda noon so ya anda mais a anda so hunde huɓɓi poɗɗa yaade koye garage ɓe mbaɗanma machine mbaɗanma check up ɓe ƴeewa ko woni hen faami ɓe ƴeewanma ko woni hen ɓe kalanma wonen panuji aɗa wawi dogde hen watta haydara mais wonen panuji sa dogi hen bonnat auto ma kedi ɓuuri bonde jogoɗa auto aɗa
paana aɗa cirnoɗe hami ɗum ni hami ara gollo so ɓooyi tan oto bonat nden ɓurata mettude fewnude to baŋnge meccal ngal holno foti duuɓi neɗɗo wonata e meccal ngal heɓa seedan fa woni heɓa diplôme mum downi ça dépend e haqqiltagal mo joguiɗa haqqille mo joguiɗa e yidde aɗa andi wayno ko jangde ni tan sa yiiɗi hunde a heɓat aɗa wawi wadde hen exemple taw ko aɗa andi taw ko meccal goto civruɗa taw ko mécanique civruɗa walla walla électricité walla ça dépend meccal mo jaruɗa tan goto ɓuurata wiyade famde mais sa wiɗan nawda mécanique électricité ƴettat temps ay janggude ɗum ko ɓuuri 5 ans mais sa waɗi hen minimum 2 ans 3 ans a waɗi hen concentré o ma fam ko heewi hande holɗo ko Dakar walla Fouta holto gonmi min ko Dakar jottiri mi mbeɗa nodde Fouta comme mbaɗono Kalidou e woɓɓe noddami ceerno Nour en woɓɓe noddami so paani mi yaha toon mi dépana ɓe après mi arta ça dépend neɗɗo paani so noddi kam téléphone to mbeɗa wawi haalande ɗum par téléphone régla mami haala ɗum so wawa noon mi wiya mbaɗan ni walla mi waɗa déplacement mi yaha mi daara sawtu déplacement musat kadi mi wiyama ya jolne oto ara siko oto dogui ha ɓooyi tan oto ñifi holko foti adade wonde réaction chauffeur o ça dépend no ñifiri taw kad dogannode vitesse jogui ha woni kamaj ñifi oto huɓɓit taw koko ñifi carrément waɗ ɗum neutre mbaɗa détressement mbaɗa droite auto ha para ƴeewa holko ƴeewa aiguille ma contour ma taw aiguille ndiyam ɗam ngabbani ala lampe kuɓɓuɗo lampe huile huɓɓani dara huɓɓani kuɓɓira ƴeewa taw ko gotol noon ƴeewa taw tourni huɓɓiti ganda so huɓɓirani hoto force gar saɗa andi hunde oto ƴeewa sa anda nodda mécanicien walla mbaɗa guddita mbaɗa contrôlé ndiyam mbaɗa ko ƴeewa ndiyam ɗam no taw nan toon ƴeewa huile o tan toon taw fof ɗum ɗon fof nan ɗon nodda ƴeewa taw courant taƴani courant ne wawi taƴde courant so tagui sa dogui ha ɓooyi wawi ñifti so ñifi oto so charge ani auto ñifi par ce que alternateur o chargeur auto ɗum fof ne wawi wonde mais l' essentiel so ñifi tan waɗ ɗum neufre oto forcite waɗ ɗum taw ko automatique waɗ ɗum neutre taw ko manuel mbaɗa ɗum point mort mbaɗa droite ƴeewa ko mbimami ko lampe a ƴeewa compteur ma d' abord hol lampe kuɓɓuɗo hen walla naggam ko jeeyanoko hen otoji kesi ɗi hoto ñifi mbaɗanma alerte joɗoraka tan ñifa ɗon mbambatma alerte hunde signal goto e tableau de bord o ɗum tagui kala kaɗa dogna chaque seconde ɗum ɗo guirema yo huccire compteur o par ce que lampe ne wawi huɓɓude oto jogata woni otoji moom sene ɓuuri hen hewde so ñifi tan karaj ɓuuri hen ko alternateur ma batterie o waɗa signalé taw koko kuuli noon waɗat freine brusquement so waɗi freine nan ene wawi wasde signal dem haydara min gonde chauffeur goto auto gasi essence min goni caggal o anda beele auto ko essence gasi ewo embo yaha ɓooy auto yahata ha ɓooy tan ñif yaha ɓo kadi huɓɓo yaha saƴƴa finalement moteur o wattandi ko kulde nde auto so gasi essence jomum anda holko foti wadde auto de 1 ne waɗi mano mbaɗomi indiqué essence ene waɗi autonomie waɗanma indiqué no foti kilométrage no foti kilomètre mbawɗa dogde ɗum ɗon fof poɗɗa darde so yi ha essence o taw mano koko fosat sa yi oton hoto pande ma yi ma waɗ ɗum centré e pédale accélérateur o ma yi no gakka seeɗa ha ɓooye daro carrément watta jottako toon essence jottako ha waɗa kamaj wonon koye wadde signe uji an e hoorema dognowo ma fam oto o natti waade no wano so wayi noon a droitat so panne essence ko ɓuuri hen heew sa démarré ma nani moteur o no tourni cucu taw huɓɓata ane haqqille ma ene wawi hokkudema ƴeewa taw ko gasoil o gasi walla ko essence o mais ɗum so hettimama tan ma fam ɗum e dognugol ngol taw ka chauffeur beele aɗa wawi fewnude auto panɗo Podor tawaɗen Dakar taw koye téléphone tan jomum si sahaji no wona sahaji mbaɗon amboji nodda kam walla goɗɗo e goɗɗo nodda kam wiya kam naggam mbeɗan toon no woddi sa wonen panuji sa noddi kam téléphone ɓe wawi ɗum wat kadia an mécanique e médecine fof goto wawi wiɗen wat kadia ɗum taw ko pan tokos aɗa wawi wadde ɗum kumta hajuma jaaha woni panuji mom a wata wadde dépendre soit il faut waɗa déplacement walla mi nuula neɗɗo walla gadda oto jolna oto gadda ɗum
holno foti panuji gonta e oto embo wawi dara holno foti panuji gonta e oto taw oto on wawi tan wiyeede ko tarijo woni ko ɗon e kaaliɗo woni yo daaso tan o ara Dakar ala woto daaso yo mécanicien o ummo Dakar tan yo Bocar Sow ummo Dakar tan ara Fouta. eyyi min dañƴino ko way noon wonen ko ɓuuri bonde ko soit on waɗa demi coulage manam on woni demi coulage mbiya aɗa doga hen aɗa ara a faami ɗum moteur o bonata soit on wona e chofde mbiya aɗa force aɗa ara faami ɗin panduji mum a yettatako panduji mum wawa yetta par ce que no woɗɗi mais aɗa wawi pande wonen radmaji kadi oto no rata seeɗa aɗa wawi waddude hen ha jettoɗa ça dépend tawa ko ganduɗo oto noon wonen radmaji aɗa wawi waddude hen tawa a forçani ɗum aɗa wawi yarude noon hande jiiɗirɗa ha jettoɗa taw kañum waɗatma orienté quoi ana wona oto no yarat ni noon doguirta ana waɗa développé aɗa yaade mum ha no jiɗɗa yettade foof ha no foti yettade fof yetto eyyi ko noon hande hol caɗele ɗe ɓurɗa wurde e nder meccal ngal tawa saaha aɗa jooɗo ɗum ni wonanma nimsa walla joɗɗa dal mbeyda e hoore ma aɗa miijo ɗum meccal ngal no muusi par ce que sahaji aɗa min sa ari mi ƴewante oto wonanma check up mi haalanma mi waɗanma defi mi fuɗɗo liggade mais wonen oto wonen aɗa neɗɗo wa ara tan gudda oto mum tasa oto fof mbiyamo ko kaƴa fewdirte a faami fo mbaɗa ɗum ɗo diagnostic kalanamo naggam fewdirte sahaji noon guddita moteur tawa hen hunde ɓeydima walla guddita boîte tawa hunde ɓuuri hen tampinde joni ko boîte ɓuuri tampinde ko ɗum ɓuuri tampinde no fewi par ce que wona tampingol sahaji ko pièce aji moƴƴi woni ko dañatako woni saɗa fewne moteur yo fewnugol woni oto goto ko ɗum ɗen caɗele dañnomi hen manam ɗo Sénégal pour keeɓa pièce aji mo jiɗɗa woni hen marque uji wonen Ford en Hyundai en ala probléme won pour marque woni hen marque uji keeɓa pièce aji moƴƴi sattat mais pièce mum so waɗi disponible pièce mo pour pewnugol mum watta probléme par ce que gandal ngal nan ɗo sahaji noon neɗɗo wima jaahay mum wima oɗo pièce no moƴƴi naggam a faami monta tawaɗa haalde jomum délai wiyama jour tel mam addanorma jawiyema pièce mo moƴƴani monta tardinma bonna golle ma foof ko ɗum ɓuuri tampinde e wiye maccal ngal eyyi mais à part ɗum mom foof yettude Allah kala oto momin jii mom so mbi momin pewnen so Allah jaaɓi fewat mi nani sukaɓeɓe ne mbi walla mawɓe ne mbi Bocar kañum ko so rokkima ñalamu tan a arat gara tawa ñalamu o on tan o arata o heeɓa oto ya kono banggue koddiɗo jiiten ko 4x4 uji Pajero ji e naggam beele otoji camion ngaji ɗi ne ko way noon aɗa mema ɗum walla ƴiga tan hanti ɗum mataw ɓuuri hewde haalis aɗa yeehi woni toon walla ala ça dépend tan aɗan camion ngaji wona domaine am no fewi wona domaine mais otoji tokos ɗi amin liggo hen min liggo Ford amin liggo Range Hyundai ala marque min mbatta Renault Peugeot fof min mbaɗa eyyi minen ɗomin janggi meccal ɗo ko multitude marque min mbaɗanno eyyi sahaji noon Ford uji ne gara période aji ɓuura hewde joni Ford uji ɓuura hewde sahaji Hyundai ji gara sahaji Range uji ñenen nan sehilmare toon tawi toon ko Range uji ça dépend tan o période mo oto ji ɓuurata ɗuminde tan on ɓuurata hewde garage joni noon gartanamen en gardi hen ha ɗo yewtere nde no waɗi fayida no fewi to banggue so tawi wonken kalani ko jinnoɗa haalde bisimilla ma eɗen keddora hojomaji seeɗa eyyi jinnomi haalde joom haalande joom otoji yoɓe mbaɗa respecté entretien woni huile woni filtre sahaji mbiya non change nam huile tan accanam filtre woni l' essentiel o par ce que kañum jaggat salte o goɗɗo e moteur so ari o heɓta o mofta joni noon so vinage makko yonti il faut guitta filtre o berloɗa mbatta hen filtre kesso mbaɗa hen huile kesso mais sahaji woni yimɓe mbiyatma ko change nam huile tan kadi boîte uji ɗi mi mbaɗa ɗum entretien normal mais kamɓe ɓe jaata ha boîte daro puɗɗo wadde ɗum entretien kadi organe uji ɗi e fate organe kadi wona joɗɗa ha daña bruit tel muus puɗɗa arde chaque entretien aɗa wawi yaade oto ma suute ƴeewe taw hunde fof ala ko boni hen mbeɗa diagnostic général taw won ko boni hen canza nden ɓuurat hoybude ma oto ma ɓuurat fewde haqqille ma ɓuurat deejde eyyi mbiyatmi kala jeeɓo émission o kala joguiɗo oto mum yo wakkilo
waɗa ɗum ɗon, so waɗi ɗum ma oto mum juut balɗe. ɗum noon a waynoto min mbeɗa wayno mbeɗa yetta yette joom télé ji mbeɗa wiya kadi kala gonɗo piindi sen jogui oto so paani inchallah yo ar Tawfekh, inchallah yo ar garage ma yimɓe liggi ɗum ma yimɓe pewnami ɗum so Allah jaaɓi. mbeɗa yetta babam ceernam ceerno Hamid Sow to Ndulumaji Dembe, mbeɗa yetta nenam Maymuna Dem e dendagal ɓe gondu yetta ɓe gondumi foof jagguɓe ligguey fof mbeɗa yetta mi yettuma annene jarama calminama dendagal guednaɓe. en jetti Mbodj Amadou Mbodj kono kadi en jetti bandiraɓe kala mbaɗa andi wonɓe piindi joguiɓe otoji foof kadi so Allah jaaɓi ma gar toon to Tawfekh ɗum noon so Allahu lamɗo jaaɓi ko wona ko ɗum eɗen gandi toon to Fouta to ƴarana wonno toon to wuuro men Mafre wonno ko 20 septembre 2024 gardugol Demba Thillo Ndombo kono en jetti sababu wonno ko Oumar Alhaji Ousmane cukalel Wela Lekki kono ko noon jettirɗen Baba Moussa Alhaji Ousmane Ndombo kono kadi en calmini Alsane Mamadou Dembel walla mbiyen Abdoulaye Julli e Baba Samba Raken e ɓen en calminiɓe no fewi ko wona ko ɗum kadi ne gawde boofe waɗi kadi ne ƴaro mango ƴara wango fayidu gardugol Alsane Mamadou Ali Bintogel Raki Ari Galasile e Harouna Ceerno en kono ko noon jettirɗen kadi wonno mboɓe teddinirno on ñalama ko monsieur le maire Malick Sy ko on teddinirno oɗon ñalama ko dimanche ɓennuɗo wonno ko toon to gawde boofe kono kadi ni en jettat kaalidu Alhaji Amadou Hammirou Ba hande ni no mbaɗen ni guila e wutte o ha e paɗe ɗe ko kanko waɗi en noon saabu eɗen gandi ɗum ɗo kadi no yooɗi no fewi machallah ko gueɗo men sehil men kaalidu Alhaji Amadou Hammirou kanko ɓorni en oɗo wutte joɗɗo pattam lamo wona ko ɗum konngol mbayni ko hade men yaade hen eɗen gonduno e ɓii men baaɗi men woni Mbay Hammirou Alhaji Amadou Hammirou tigui yantude ɓinguel men ene woni ɗo ɗum noon o mo ganduɗa ko Alhaji Abou Ndiaye Funere Kumpital o wi arsuko ko tooɓo yimɓe ko tule e calli hayso tooɓi gatamare ma woɗɗo waɗani wendu. Alhaji Abou Ndiaye o wi arsugo ko tooɓo yimɓe ko tule e calli hayso tooɓi gatamare ma woɗɗo waɗani wendu. Tongode temedere e capanɗe jeetati ko gorko mo Kanel e Kanareji woni Djiby Dieng hedno ɗon ɗo caggal ɗo Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon.